jonnira mo mbuuɗu. Mi yaari. Omo en kadi hara si mi annduno bete, ko ɗum inete si mi annduno mi wolantano moodi. Walla wallilan. Naade, parce que mi wolani moodi an. Kono kam mi wolannooɓe ɓe ɓuttinanaalan. Min mi inni jooni yo mi laaɓan ɓe, fii no mi woniri non, wota mi dogu tun mi suuɗoo ɓe, ɓe anndaa e ko mi woni dogude. Nde ñande mi joƴƴini ɓe ɗo, mi inni ɓe tigi tigi ko nii e nii mi fewndori. Haa mi yiidiino e sooriijo goo ɗo ko won la wallude waɗgol kursuji ɗin, fii no mi hettira bo ɓiɗɗo amen o. Kono ɗum wayi wa si tawi sinda si mi woolaani. Parce que oo ɗoo hino no yiirɗon mo ni, no yiirɗon mo ni ko ni kadi o wayi. No yiirɗon mo ni ko ni o wayi. Nde mi yiide makko o ina o ɗaɓɓiti, o ɗaɓɓiti, o yi'aari. Haray noon tigi tigi on ko yo wallito lan, onon e makko waɗa noon lan démarche ji ɗin fii no mi waawira hettude ɓiɗɗo, mi waawa wontude ka galle e yeŋa. Jooni mi nani, si a yi'ii ɓe innay ko naange yaltunge woo liilante, fewndo ɗoo ko ngee ɗoo fewndi. Dabbunde haala ko balɗe tati. A ɗum dabbi nani? Ñande nayi on, haray deƴƴi. Allah waɗu ɗum. En torike Allah sawaaba nafoore. Jooni mi kippay fii muuɗum kadi, no mi kippiri non mi kippay. Ila nganndi ɗon gore an ko neɗɗo ñaaɗuɗo, kono ɓernde nden bona. Kono fii ɓiɗɗo no muusi. Ko woni kon haa jooni o humpitaaki mi. Haa tawi ko kanko e karamokoojo iwdi ɗo. Kono en kippay, men ndaara si Allah jaɓii no men yiidira e karamokoojo on, men waɗa mo junngo. Ɓay ko woni wolo. Ɗo ɗon oo ɗo be renforcement. Oo ɗo, mi ɗaɓɓay kadi goɗɗo goo kelɗuɗo, hooreejo maɓɓe ɗum. Oo ɗo ɗo ko soori ko tawaaɓe ɓen ka juɓɓe ni. Sabu na o yiino ɓe ɗaaɓe. Miɗo mari, soori mumini. Miɗo mari colonel jo goo. Mi bakay mo e junngo ma. On colonel jo ɗo. Colonel jo kelɗo. Hay o waɗataa tenue kanko. Yo. Kono si o wi'ii ma mi nanngay mo, ko ceɗɗe ɗen fof. Anndi karamokoojo kadi mo waawi ñoƴƴinde. Min mi tawiino. Woɓɓe ñoƴƴinay. Ñande mi yahi ka makko, o woɓaani seɗɗa, mi suuɗataa o. Ñande mi yahi ka ɓen karamokooɓe, ko haala ngo ɓe wowlantammi, tawa ko mi wonu deƴƴuɗo, mi arta few. Ko ɓe ombay hunnduko, kono ko hunnduko mo ɓe ombata kon, no ton hinaa men. Kasi min yahi ɗum. Hinaa men. Si Allah jaɓi, si men immike fii muuɗum, ɓay men immike. Laaɓay. Awa seeɗa. Jooni kanko ɓee ɗoo nani? Ah, problème alaa. Mi anndi hay oo ɗoo jooni, wooday piiji ko mi walliti. Awa, awa. Soori on, ina wawa wuudol. Woɓɓe gon toon a susta tuggude meselal maɓɓe ngal hele. Woɓɓe noon, hay fewtinda meselal maɓɓe fannu ngo seeɗa. Ɓe ndaara ko paykoy tan. Awa. Nani? Lamin. Mi jaaraama. Lamin. Jaaraama. Ay. Ko honto woni? Lamin, onon ko ɗum suɓi ɗum. Amba, jaaja maama, on fof on hukki hoto jaaja maama. Tan. Miɗo anndi noon ko ukkata mo e yattende seyaagal ma. Mbiɗa woɗɗi kilu tan o. Ɗi ñande arɗoɗaa ɗo, mi rami ma. Mooɓuɗaa kiliɓe kala ko ma yawɗa. Jaaja ma kon to accuɗaa. Ah, ko min tun yalti ɗo, tun jaaja ma. Tan. Kon to woni? Wallahi mi anndaa. Min a feetinta lan mi. Ko hakkunde. Sama miɗo yiɗi kono kala mi tawetaake ɗon. Kadi accee kono tigi ɗo anndi si hawri lan soobine si mi soobina. Lamin, ko honɗum addu ma kama? Faada e yewtu baabe. Enen ɗiɗo yewte, enen ɗiɗo. No woodi enen ɗiɗo yewte. Enen ɗiɗo alaa ko yewte. Kan heewi. Ɓe tun. Hannde kadi a ñaamoyi goɗɗo goɗɗo. Aani. Non, faalaaka en sabi na an. Fii an. Waɗu sabu nela. Mi nani o hiɗo yawno, mi anndaa e piyi ko. Wallahi billah, min ko min tun yawno min sabi. Mi anndaa fii jaaja. Mo sani ko wonno ɗo. Jaaja ma no ko to bitina fii. Wallahi mi anndaa fii makko. Jaaja ngalaa ka suudu ga, min ko ɗo mi acci ɗum kanko e. On to ko wallahi ɓe fof ko ɗo mi acci. Ene tigi tigi may ɓurna hadde ko ka gore jammo mi. Mi ari mi Lamin, keewi adda. Min kala ko waɗɗa mi accani. Ko mi wonno na yewtirde piiji o ko ndaarugol si a heɓay gingil ɓernde an kadi ƴatta. Ndu suudu dari ɗo, ndu daranaaki ɗo goɗɗo, ndu daranaaki ɗo ɗiɗo ma tata sina an gorko. Si mi waɗi men maayi jooni, ko neene ma woni ɗo. Na fii kala neene ma wonde ko saare goo. Mo yalti. Jooni baaba, ɓay ka gore janngo mum, min aroya yewte, no woodi piiji buy ɗi mi faalaa yewte. Wallahi. Ko yeccu ɗa. Mi aray wallahi. Lamin sa hakkila. Jaade ma, mi anndaa, mi iwɗaa ɗo, mi anndaa a yiɗo, mi anndaa. Ɗo, so ɓe wonno, ɗo ko sama tan. Wallahi ko ɗo mi acci jaaja. Ko ɗo mi acci mo mi yalti. Oɗo tigi ɗo mari de. Mi anndaa. Tata wara jaaja ma, o yiya to accu an kadi Laminu. Baabe, ko nde on hakkillo la ka nder suudu fenno ko mi yalti. Min ko nani o a ƴetti a luɓɓitike saako a yehi. Min ko mi yalti. Woni ɗo lebbi jeego mi yaadi tawi soɓe naati hakka wonde ɗo ni. Accu an kadi Laminu. Baabe, mi ara yewte. Nan, c'est ma e hollana tawon. Si mi yaaduna ɗo, mi hara mi yaha, accu an kadi baaba. Ko soɓe tun jaaja ma. Mi alaa wonnitaade jaaja ma, hay yen, mi anndaa. Tawi baabe mi ara, mi ara yewte. Wallahi mi ara. Nani? Sani. Wi o jaaja ti, wallahi. Mi alaa wonnitaade mo fes. Ni hay sandal maɓɓe no wowla fii ko ɗaɓɓita. Mi ara baabe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Aba ɗum ɗo. Duuɓi jeeɗiɗi, habbi aade gooto, joggu yiwde. Mi humpitotaako ɗum, jawdi am. Ah, Allah. Kono waawi yogiti. Hol ala ko wonno ɗo? Kono ka, assalamu aleykum. Ɓay jam. Yo, jooɗo. Aw. Yo. Yalla ngal. Jam tun. Aw. Ɗan noon ka addi mi ɗo. Naam. Golle ma ɗen. Ngal mi waawete gollande moƴƴa noon. Aw, na ɗum ɗon noon addi mi ɗo. Na ɗum noon addi mi ɗo. Aw. Plainte mon on. Ana mo ɗo. Hombo, hombo? Plainte mon on. Ana mo ɗo. Plainte mon on. Kombo, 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 kombo kimi? On annda? Mi annda dey. On annda? Mi annda dey so o hooli. Awa, plainte mon on mi addi. Convocation on addu, aka ko min aranda. Min, ko mi waawi mi addu convocation on. Ko mi notoyo. Awa yaw. O yahay? Tawi ko min noto, ko mi yahata noto convocation o, mi yahay. Iɗo anndi so yahaali. Ko min falla naɓude. Naane ko min naɓata goɗɗo. Iɗo anndi so yahaali, si mi arti, on teppata lendi. Parce que min, a henndu mi nanngay taw, min. Wonɗo yiide ɗo. A henndu mi nanngay. En ndaaray. Min noon. En ndaaray jooni. Si mi yehi on yahaali. E kam kay. Mi si a hooli hoore ma, min na yaw ara. En essayay ɗo jooni ndaaren ɗiɗo kombo yahata ronka tippowe lendi. Wota waɗinir ɗum. Non, non. Min wota waɗinir ɗum. Mi wi'i, a di convocation ma on ka. Yayna commandant ma on mi hendike. Aw. Mi wulaali huunde. Aw, problème. Min ko Allah subhanahu wa ta'ala on tun mi wuli. Aw, problème. Nani? Aw. Voilà. Min on hay huunde deƴƴinaa lan. Ɓay min lan anndi ko mi anndi kon. Ha, ha, jinna Muusa. Jinna Mariama. Eh, karamoko, wona ɗum. Abo lan, hey. Abo. Oh, wona ɗum haaldude. Abo, abo, abo. Convocation mi addi. Abo lan. Awa. Ɓay tun a ari a wi ko min naɓata. Min mi naɓete. Oh, ouais. An e sooriyagal on gaynday hannde. Eh, ko nde waɗndir ɗum. Mi wi, an e sooriyagal on gaynday hannde. Oh, oh. Na min tuɗiɗa? Oh. Ko min tuɗiɗa ka? Oh, oh, ouais. En alda ɗum noon de. Mi ara ɗo de yaltinan sooriyagal. Karon koy. Kono jokkuɗon. Karama kay, wona ɗum halduɗen go yeey. A min mi yeey. Min ko mi addi convocation. Est-ce que ɗon faama? Mi wi. Oui. An e sooriyagal on gayni hannde. Mi wona ɗum. Mi wi. Min mi yeey. Yaw, min kadi, sa yewti ka dambugal maɓɓe, ɓortal ma tini, ara ɗuɗa ko mi anndi. Awa. Yaw. Ko mi wonɗa tuɗaade.